Salam, salam. On mbaɗaama keɓe, oɗon namde mbaɗa ko jam, cellal, kisal, ndam woni to ngonɗon. Merci encore une fois et bienvenue dans votre chaîne Rap Pulaar Innovation. Vous êtes là avec votre frère et ami Lambalo Lamɗo Lamaɗo. Caggal caméra ji to wonan men toon ko Mister Baba Galle, l'enfant chéri de MG. Voilà, comme de kewɗen waɗirde de temps en temps ni, yaade njillu. Hannde kadi en ngarti ɗo e nder Sorano, lieu baɗɗo historique. Donc, sen mbi Sorano, bon, real hip hop uji ndewi ɗo. Sen mbi Sorano, real hip hop waɗama ɗo. Donc, hannde ko Wizaby arti ɗo. Voilà, sen mbi Wizaby, en mbiyat 2019, 2016, mbiyen Wizaby 2019, mbiyen Wizaby 2021, ha hannde 2025. Gila e transition, gila e Thiarika, Flow Up, e Conscience Collective tout récemment. Donc, en njii ko album baɗɗo dope. Album mo nganndanɗaa hoore ma, en kaalata forme o, en kaalata fond o, en kaalata lyrics, en kaalata flow, technique. Donc, c'était dope, vraiment, vraiment, en ngarti ɗo nokku pour waɗde show, show mo nganndanɗaa hoore ma wonata hay nokku. Voilà, men mbaɗ one by one, mbaɗen teppel by teppel, naaten e gaayeeji arɓe ɓe, nde wooda ko namdiɗen ɓe. Voilà, merci encore une fois. Encore une fois, eɗen ɗo e nder Sorano. Voilà, kam dewɗo yaade tan ha kawrumi ko woni ɗo ko. Mawɗo Suus, ar gay. Suus. Mawɗo Diazo from Fond Elimane. Mawɗo Doño Alliance. Respect, hein. Vraiment, mi anndaa ko ndewnomi yaade, mais mi rewi yaade tan ha nanmi hip hop. Mi annde hooram. Voilà, Suus. O kam hay goto watta ɗum présenté. Mister Hip Hop in the house. Mister Hip Hop in the house. Suus in the house. Suus. Yeah. Mi namdora ko ni ko adduma ɗo, baay. Namdora ko ni ko adduma ɗo. Bon, juste une question. Wona question ni wonata quoi. Bon, trois mots rek. Mbaɗa anndi a heɗima Conscience Collective. Collective. Holno jiiruɗa ɗum? Trois mots. Trois mots, trois mots cohlumi kokkami Conscience. Trois mots ɗi, sa ƴeewi ko ɓornimi hoore ko Conscience Collective, nda. Ɗum ɗo ko jean, ɗum ɗo ko tissu, ɗum ɗo ko tissu. Ba sa rendini ko, ƴeew, c'est quelque chose qui a été collecté hip hop ma, après min ne guindirmi ɗum Conscience Collective. E Conscience Collective aussi, ko album mo ngannduɗaa omo heewi couleur aji, e ko couleur aji ɗi fof aussi sa ƴeewi thème uji ɗi ne ndaari ne mbaɗi fayida. Yimɓe nguuri heen hip hop, est-ce que a faami? Yimɓe nguuri heen affaire gooto baɗɗo ndeysaan. Sa ƴeewi an, un Wizaby qui rend hommage à Mame Athia, ene wonde Baba Kane. Ko heewɓe mbattaani heen hakkille, Wiz o waɗi rendre hommage Baba Kane e album makko e woni koye ma woni, yeman, koto ma woni, est-ce que a faami? E ko min e Wiz, min e Wiz ko gila e ka wota laaw wonno, est-ce que a faami? Eyi, eyi. Gila a monɗa holɗum, a bakku bewɗo bawɗo bamum biɗo ɗo ko bandi. Eyi, gila e nden. Eyi, jooni après, so kanko o foti wawde yaade Sorano. Par force, min nene, kala ko mbawnomi jaggude, mi woppat quoi, est-ce que a faami? Parce que sa ƴeewi ay ka wota laaw, émission o minen, min mbaɗi mo diffusé ko le 21 décembre. Ka wota laaw yalti ko le 5 janvier, maanaam dewɗo heen o. Sa ƴeewi, freestyle o yirliima e réseaux sociaux ji. Ay, yimɓe mbaɗi ɗum en use. Après, bon, min mbimi, woy, peut-être keni so ka wota laaw yalti rek, en dañat succès o ɗon. E que voilà, alhamdulillah, en dañi heen succès o ɗon. Carika aussi yalti, dañɗen heen succès, njaɗɗen e Wiz un peu partout dans le Fouta. Est-ce que a faami? Comme aussi, hannde so waawi arde Sorano, donc par force après minen min ngarat min tawta mo ɗo quoi. Real hip hop. Wonde hip hop ɓuri min wonde rappeur. Eyi. C'est que sa woni hip hop, a wona, sa woni rappeur, a wona hip hop kadi. So ɓooyi a woɗoyat business quoi. Mais ka vrai hip hop. Sa woni rappeur, ay, koye hip hop tan keddoroɗa quoi. Respect, o ko woni Suus. Jaajëf. O ko animateur nder animateur uji. Yeah. On acteur nder acteur aji. Respect ma brother quoi. Mbiɗa yaawi murtude, mbiɗa yaawi murtude reere gila mi murtani. Ay kaw. O woni Suus mawnam. Jaajëf. Mawniraaɗo gooto jogii woni Suus. Jaajëf Lamba. Respect, respect quoi. Eɗen continue. Yimɓe ndulla kadi njaha ƴeewa wonen gaayeeji quoi. Voilà, come on bro. Mawɗo Doño. Toj Erigo. L'homme, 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 l'homme de grand moment. Min yiidema mbeɗa welto quoi, mon frère. Voilà, en ngari ɗo hannde CICES, comme no mbirumi Suus ni, mi namdora ko pour holɗum omo ara quoi. An hoore mum, an hoore ma mbaɗa anndi mi namdora ko pour holɗum aɗan ɗo. Mais mbaɗa anndi kadi aussi a heɗima Conscience Collective, woni album, bon, Wizaby jaltu tout récemment o quoi. En résumé rek, hol e yiyannde ma walla holko mbawɗa wiide, bon, hol yiyannde ma e Conscience Collective quoi? Conscience Collective haali hoore mum ha paari. Ko conscience uji baɗɗi frais, baɗɗi mature, ndenti ɗon wiya collective quoi. Mais min ko ɓuri kam hen welde ko nde dañmi séance d'écoute nde o yaltinta album o quoi, j'étais là-bas. Mi heɗima fof. Njiimi couleur o, njiimi fond e forme o. Njiimi kadi l'homme en personne, c'est-à-dire ki Wiz en tant que artiste. Après njiimi on homme free. Wonno haalde mi yiɗa reftude hen quoi, nden ko jaay prek ko ñam, mais mbaɗa andi o won neɗɗo free, ɗum tagi mo haaldude noon, mais quant à liggey o, o waɗani ɗum golle puyɗe quoi. Liggey o, il a travaillé sérieusement et soigneusement. No waɗi qualité, no waɗi valeur, surtout no waɗi hip hop quoi. Couleur aji kewɗi njalti hen nak ndeysaan. Mais min nak hitam, mon préféré woni rap duɗal o quoi, parce que waɗi rendre hommage tous les hip hopeurs. Te effectivement aussi mi nani nane DJ Sus no haala wonde hip hop ɓuri wonde rappeur. Sa woni hip hopeur a waɗi englobe fof quoi. Te min mi yiya makko ɗum ɗon, parce que on hip hopeur sa yimo rek ma jogo e makko korse. Alors que on rappeur sa yimo tan mbiyata oɗo juste ko soit si scénique walla soit de production makko haaɗi ɗon quoi. Mais hip hopeur kañum woni Baye Fall mo ganduɗa, il est partout, conscient, respectueux et harmonieux et surtout joguiɗo fun quoi, joguiɗo compréhension yadde kala génération. Voilà, respect. Comme vraiment nice quoi, billahi. Voilà, merci. Min mbaɗa andi o, comme no Wizaby heewi wiide ni, sa wi Wizaby, haalnam idole ma, o wiyanma ko Doño. Donc hakkunde makko e Wizaby ko gongira gonga. Est-ce que aɗa wawi hokkude min anecdote tokos mo ganduɗa hoore ma an e Wizaby en? On gurdino quoi. Anecdote tokos rek. Ma wonko kalme, kanko Wiz, kanko famata ɗum quoi. Ala, yo Wiz, non, non, kanko famata ɗum. Meɗin wadde émission, somi juumani ko 2012 wonata quoi, walla 2013, à peu près de cela. Wonno ko Fouta FM quoi, avec DJ Léry. Nde min paari émission o, c'était vers 23 heures. Min jalti juste e studio he, min kawi ɗon clan quoi. Clan o wonno ko kanko Wiz, e Papa Ngari Law. Ils étaient environ quatre, maintenant cinq. O yeddi, walla affaire boy. Est-ce que ɗon gandodiri ni? Min gandodira, c'était la première fois mbaɗa yiyamo. O wi kam, mais grand, nani saɗa yiɗi dañde voix tekkude fof ko cimmoɗa quoi. Est-ce que après, voilà. Wona goonga. Kala mbiɗo mo noon haalnima ko wodani quoi. Voix ko pecce, ko dekk. Allah no wawi rokkudemo feccuma e voix ji. So feccanima voix ji, aɗa wawi wadde ko wiyete retravail, retouche, mbaɗa retouche, mbaɗa retravail voix ma. Mais aussi c'est pas un défaut. Mais wona aɗa jangga ko, mi wi kam mbaɗa jangga, mbiya inchallah an haala ma haaloyo. Te ari nani haala makko haalama quoi. Eyi, komi jiiɗomo depuis tout petit. Neɗɗo mo ganduɗa mi wawa haalde ko heewi e makko, parce que kanko woni min, min woni kanko en fait. Billahi wallahi, c'est un frère. Noon no mbimi joni joni interview o. Je ne suis pas venu ici en tant qu'artiste, je suis venu ici en tant que grand frère. Kala ɗo wawi noddude mi noon. 2008 somi juumani, on inviti kam Kabana. 2025 o inviti kam ɗo Sorano. Mbaɗa wiya 2026 min potta Zénith walla New York, inchallahu rabbi. Inchallahu rabbi, 2026 New York walla Zénith. Voilà, eɗen continue rek e jillu men ha joni ha. Yaade jillu, yaade yoyde gayeji. Hande hip hop uji nan ɗo, mélomane uji nan ɗo, ndeysaan. Ko weli kam e concert ko fof, a famani, hollum? Retrouvaille mo waɗi o. Mo ɓayrunomi yiide, mo nanannomi, mo gandanɗa hoore ma meeɗa ɗumen yiide. Hande jiimi ɗo quoi, ndeysaan. Donc step by step, yimɓe tourna, mbaɗa jillu men, garta joni joni, inchallahu rabbi. Ok. Voilà, encore une fois, on est là. Eɗen ɗon dardi men suñu sister, sister Bella from Oga. Bon, sister, je pense bien ko Fouta gummiɗa. Wayno gummiɗa, est-ce que concert o inima addu? Concert o inima adduma quoi. Est-ce que kala ko jiɗɗa ɓurma doole? Ñun ko hip hop, hip hop rek min guuri. Voilà, je pense bien ka heeɗima album Wizaby Conscience Collective. Voilà, kadi mi namdorama ko ça pourquoi sa garɗa quoi. Mbaɗa andi adma ko wadde représente. Donc holno jiiruɗa jamma o hande quoi, e hol message mo joguiɗa, hol trois mots rek walla quelques mots mo joguiɗa kaɗa wiye Wizaby? Bon, en tout cas, avant concert o sah ko c'est un grand baɗɗo cool. Kadi emin gandi kadi mbawko makko, emin gandi Wizaby woni holon. Te hande inchallah jamma o ma wel, ma wul, ma fus, parce que Fuutankoɓe fof ndendi ɗo en comme d'hab rek. Voilà. Voilà, comme no wirni, o soro montude. Mais bay, step by step, yimɓe jaade e notre grand caméraman ha nder, inchallahu rabbi, ƴeewen ko waɗa toon. Hande jamma o wona jamma beeɓo. Voilà, step by step. Mbaɗa wima courage. Min potto e scène uji goɗɗi. Min potto e caggal leydi. Min patma toon quoi. Bonne chance, merci beaucoup. Merci, a jarama, merci beaucoup, ok. Yeah, respect, comme no mbirni, Wizaby andani ko waɗi ko quoi. Ɓuri kam welde jamma o fof. Mo mbaruɗa yiide, ma meeɗa yiide, mo jinɗa yiide. Ko ɓe tan jeyata ɗo quoi, ndeysaan. Mbayri yiɗam kay, mbayri yiɗam. Mbaɗa mbayri yiɗam, gila MC concert Safara e, ko, 4 avril maintenant. Après koor, après koor. Yeah, right. Tu te souviens? Si, voilà, voilà. Donc, on est là avec notre grand, grand, bon, grand influenceur, mbiyen acteur culturel. Neɗɗo ngannduɗaa hoore ma, bon, so hip hop noddi tan a yiyat mo quoi. Culture pulaar noddi fof a yiyat mo. Woni mawɗo Zifu. Mijaay no nguurɗaa? Mi salmitiima, frère. Aɗa jam? Alhamdulillah, yebbil alamin. Kadi ko weltaade franchement darde ɗo, dardaade mon. Bon, daraade nden homo weeɓani. An hoore ma yii emin njaha, emin ngarti e tout, mais ko heen jeyaa. Nde wonno onon kadi koye acteur ɓe culturel ɓe njeyɗon, parce que so tawi min mbaɗi huunde e que c'est pas divulgué walla yaltaani tan, je pense que ça n'aura pas de sens. Sabu hannde enen tolni e monde mo ngannduɗaa hoore ma ko monde numérique. Il faudra ko mbaɗa huunde, waaji ɓe pilma, waaji ɓe ndaara, njeeɓa, mbaawa anndude kadi wonɓe heen, ɓe ngalaa heen, fotɓe wonde heen, ɓe pota wonde heen aussi. Donc min ko Zifu Dem, ko mi créateur de contenu, acteur interprète et aussi acteur développement culturel aussi en même temps. Comme no wiiri ni quoi, min kam bon, mi namdoraako ni pourquoi o ari ɗo. Mais en résumé, album Wizaby o, mbaɗa anndi a yiɗi moom quoi, mi namdoraako ni. Right, right. Trois mots tan, trois, jaltina trois mots rek. Mbaɗa résumé, trois mots. Walla famɗi, trois mots rek mbaɗna kam résumé. Bon, trois mots famɗi, mais mboɗa waɗde kam, mboɗa waɗde trois mots. Avant tout d'abord, il y a de la conscience. Eyyi, innde nde nan ɗon quoi, conscience collective. Donc sûrement album o, il y a de la conscience. So ɗum ɓenni, il y a de la profondeur. C'est très profond en tant que, parce que bon, tagi wiide il y a une profondeur, c'est parce que genre Wizaby ngannduɗen mo koye rap, ala ka woto laawen Fouta rap zen, geɗe mbaɗe noon. Maintenant so Wizaby artirima e son comme genre Jam Jam, o artirima e son ko nande Paradise, woni ko ɗo koɗɗa, e ɗo min jeeya et tout ça. Voilà, koto ma woni, affaire uji mbaɗe noon, genre tu vois que y a une profondeur en fait. Franchement, affaire o no luggiɗi, ene waɗi fayida. Ko heddi o, mbiyatmami tan ko réellement, dernier mot, c'est cool. Bon, mi annda so tawi y a un mot plus cool ko cool, mais quand même c'est cool parce que waɗiri ɗum cool ko joomum waɗi mélange. Imagine o waɗi featuring avec Boy Diarra, o waɗi featuring avec Babs, ko yimɓe ɓe ngannduɗaa hoore ma anndiraaɓe e nder deux pays différents. Tu vois, bien vrai ni rap pulaar ko rap pulaar, maayo wona keerol, mais quand même Babs woni ko Mauritanie, Bébé MC ko ɗo jeeya. O arti kadi o waɗi featuring avec Elzo Jamdong, o watti kadi featuring goɗɗo avec Talbi. Donc on voit que le gars o yiɗani tan haadde fulɓe aussi, parce que la musique elle est universelle. So tawi wonde ko an a heɗo Michael Jackson tawa a nanta ko haalata, donc musique waɗi ɗum. So tawi wonde ko Baaba Maal ne heɗe États-Unis, Londres, bannge goɗɗo, ko musique waɗi ɗum. Donc musique c'est universel. Min wiyata wonde ko musique wona ɗemngal. Musique wona ɗemngal, musique ko sensation en fait. Maintenant mboɗa jogaade ɗo son gooto tan, vu que mboɗo ɗum feel, mboɗo ɗum sentir, mboɗo heɗade mo. Hay sinno mi annda ko firtata. Et maintenant avec l'arrivée de plateforme uji streaming en, aɗa wawi dañde heen des lyrics aji, ngannduɗaa joomum ko haalata e ko yahata dow mum. Ɗum noon ɓeydata musique ma wonde un peu international quoi en fait. Waaw, comme no wiiri ni quoi. En tout cas dal, bon, waɗi résumé album Wizaby, Conscience Collective. Album ngannduɗaa hoore ma, bon, rien à signaler quoi. Rien à signaler. Mais bon, holko poɗɗa e Wizaby e jam o? Holko poɗɗa e Wizaby? Bon, min mi wiyata holko poɗmi e Wizaby, parce que déjà mboɗo anndi holko waɗi préparé. Ko onon mbiyete, onon namdoto kam. Holko Wizaby waɗi préparé e Wizaby? Avant tout d'abord, o waɗata ko live e semi live. E ko huunde ngannduɗaa hoore ma, c'est pas facile à voir partout. En njii artiste aji men keewɗi so mbaɗi concert mbaɗata ko playback, ngaddata tan ko son mumen ndefta heen. Mais maintenant, sa nani live, c'est avec des musiciens. Musicien woni holɗum? Jogiiɗo drum o, tu vois, jogiiɗo guitare o, jogiiɗo guitare basse, a faami, woɗɓe, tu vois, mais si matériel complet. An artiste o, tu essaies de faire à leur rythme en fait, njaada e maɓɓe, mbaa yimɓe son ma no njiɗirɗa ni. Ɗum ɗon ma wood. Kadi ko heddi o semi live, comme par exemple, y a un DJ qui est là, tu vois, kañum addata voix ma, addata ko ɗum ɗon ma, ne waɗa ɗum composé en même temps sur scène. Wona huunde. Avec DJ You, hein? Avec DJ You, merci. Oh, jam o bonat. Donc, bon. C'était ça. Holko mbiyanta min Wizaby quoi? Avant tout d'abord, mbiyatmi Wizaby ko mbino moom o rek. Woni holɗum? Min kaldino ñande, mbiyam frère, jolfuɓe mbaɗino créé mo gooto. Day dawde ko amour arrêt. Donc Wiz peut-être o jooɗima 3 ans, yaltinani haydara, waɗani haydara. Mais nous, en tant que les fidèles, on a été là en fait. Bon, minen ko min ɗo ko rap pulaar mi gonɗon ɗo, ko ene weeyi mbaɗo wonde fof. Mais avec Wiz, c'est un peu plus profond en fait. C'est un peu plus collectif parce que genre ko yimɓe wonduɓe. So musique nan ɗo, so musique ala ɗo, minen fof presque gondi. Maintenant mbiyon wonde ko frère, day daw rek amul arrêt. Tagi mi wiɗum noon, c'est parce que jooɗima 3 ans waɗani haydara. Maintenant sa yeehi ha wiide ummito, maintenant yahat tan. So tawi obstacle waɗi kelen yummum ɓennen, so tawi wonko haɗi en yaade kadi kelen jahrum kadi ɓennen. Genre affaire uji ko ɗon tolni quoi. Ko Sénégal tan jeeyata walla ko Fouta tan jeeyata? Hannde noon ko nder Sorano tan jeeyata, concert waɗa haa gasa, concert goɗɗo wonta wattu. A haali ko moƴƴani de. Ama ɓeɗa kalmi ko. Aɗa ñimmi, heɗomi, ñimmi wiide hannde sen naati ka. Fusi. Na fusde. En duppat ɗum haa. Non, waaji gooto, c'est un acteur culturel de rap pulaar, Djibril Diaw Galsen. Waaw, waaw. Respect, respect, manager respect, Bébé MC, manager authentique. O wi, weli waaji ɓe, metti waaji ɓe, ko rap pulaar woni ɗo. Belaaɗe e metta rap pulaar woni ɗo. Sa watti haqqille, salle uji keewɗi enen kebbinta. Effectivement. Que ça soit CICES, Grand Théâtre, goɗɗum e goɗɗum. Imagine, alaa fof artiste meeɗa waɗde ɗo. Taw. Maintenant, so Wizaby hebbini ɗum, après, c'est une autre chose. L'histoire, ça se réécrit. On mbeltanaama giƴam. Comme no wirni, min mbeltaniima mon frère. Ka ndanan, wone jam. Ci kaw ci kanam frère. Merci beaucoup. Jaaraama. Voilà, comme no mbiruɗen ni hannde ko concert, ngandim concert pour waɗde celebrate le hip hop. Voilà, hannde hip hop pulaar so dañi, so tawi ko caali wonno, ene waɗi calɗi, ene waɗi pale. Donc mo dariɗen ene ɗo, ene mbaawi wiide mo ko solndu walla ko palal, parce que hip hop pulaar ko darnin ɗum, ko kaɓanaa ɗum. O woni mawɗo Iba, Iba men. Iba, mi salminiima, mi juuriima. Mi salmitiima. Mi salmini aussi hannde ƴellitɓe carrément rap pulaar o, Rap Pulaar Innovation. Jooni kam mi waawi. Rap Pulaar Innovation, wallahi a waawi. En tout cas, respect à tout, à vous, Ano et aussi Baba Galle et à toute l'équipe. Weltanaade mon. So mboɗi, ko mbatton ko, machallah. Parce que aussi, min mi haalta haala Siso sax, mais il y a des milliers de jeunes artistes wonɓe ɗo. Wallahi wal azim. Je ne clash personne quoi. Mais il y a certains animateurs, ɓe ƴettata les jeunes talents, so wona joom innde. Min mbiyatmi ko min ngarɗon wallude Baba Galle, ko min ngarɗon wallude min. Min, j'aime bien ce qui est underground, j'aime bien ko woni les, j'aime bien que pépinière quoi. Machallah. Min mboɗo e mon à 200%. Kono ɗum ko si mi salmitiima Lambalo. Merci beaucoup. An woni le king des kings. Donc, je pense bien ka heɗiima Conscience Collective, album Wizaby o. En résumé, kokka min trois mots, trois mots tan e mbiyana min ɗum album o, trois mots rek. Ah, Conscience Collective. Wizaby, o affaire o, o waɗi haa weli. O yimi heen, o rappi heen, wa trois mots mbiɗa. Musicalité ari, comme no wirni, lyricalement e authenticité, ko ɗum woni projet Wizaby o. Donc, o pikki heen kadi, o pikki, o ƴolɓiima heen. Anndi ko bandi kanko, Wiza. Mais aussi carrément, le Conscience Collective, so a ƴeewi aussi kadi, ndeysaan, won to nokki ɗum quoi. To ummi ɗo, ɓe wondi ɓe, ɓe wuurdi ɓe, e to ummi to, c'est ça qui résume Conscience Collective. Te mboɗo wiya carrément, anndi neɗɗo so yimi huunde, artiste, on waawi yimande hoore makko, mais aan o kettoɗo a waawi yiide hoore ma. Donc album o dal, machallah, liggaama quoi. Vraiment. Liggaama. Album comme no mbirum ni, fond haalataake, forme o haalataake, lyricalement, dope, flow, technique. Ko album mo ngannduɗaa hoore ma, a waawi wiide ko ɗum un ko alaa heen quoi. Donc, holko mbawɗa wiide mo jammo? Mbaɗani en mbiyatmo kam félicitation parce que déjà ko baɗɗo réussir jammo. Félicitation e aussi kadi wiide haa jooni, banndiraaɓe, ko wayni so waɗi, enen fof ndenten ngonen neɗɗo gooto. Mbaawen jaggande artiste o, parce que aussi weeɓaani. Anndi o yaltiniino carrément aussi. Pour mi haalan ma, Wizaby, heewɓe nganndi mo ko nde o gañi Flow Up. Mais o adii yaade Flow Up ko 2016 ans, est-ce que aɗa anndi ɗum an? Ouais, si, mbaɗa anndi. An ka kala, an ɓooyi heen. Parce que trois fois, si je me trompe pas, trois fois o yehi, deux fois demi-finale. O waɗa éliminé demi-finale. O arti 2016 ou 17, o waɗa éliminé quart de finale. O oppaani, il n'a pas découragé. O arti en 2019, il a gagné. Et puis si Flow Up, en rappant pulaar. Wona, firti waɗde ko musique à la frontière. Waɗde Wizaby carrément ko dañi ko, ko liggey, wona chance, ko mérite. Mais aussi kadi mention spéciale à Soldaaji Fouta. Ko équipe mo ngannduɗaa kamɓe ngondi diɗɗal groupe, mais moni kala won to heedi, les Makas, les Papa Thiam, les woɗɓe woɗɓe quoi. En tout cas, merci. Voilà, mbaɗa anndi an e Wizaby on ko nguurduɗon quoi. Anecdote tokooso njiɗmi kokka min. Nganndanɗaa hoore ma ɗum ɗo, sa yi Wizaby tan arte ma quoi, a jalat, soit won to ndewɗuɗon to yurmini walla won ko mbaɗduɗon an kam, ɗum nana yeeso ma kadi a wona jejjito quoi. No Wiza, c'est surtout min ko mbiyatmi, so tawi carrément a tawani omo rappa ni, a tawani carrément aussi kadi omo ɗumini, cikkata ko wona rappeur, cikkata ko wona artiste. Il est con. Il est con, firtani ko kangaɗo, mais c'est juste ko neɗɗo ɓolo, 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 ɓolo. So mi juumani ni, mi haala konngol ngannduɗaa ko ma censuré, mais ko ɓo. On paami. Non, ko noon, hannde, quoi, il est bien. Voilà, effectivement. Il est bien. Hannde, hannde, bon, kala ko neɗɗo wela yo haal. Hannde hip hopeur uji, emin nganndondiri, emin ngowondiri. Bon, ko arde waɗde celebrate jammo o. Wona jammo Wizaby tan de. Ko jammo hip hop pulaar. Parce que mo a meeɗa yiide, mo mbayrunoɗa yiide, mo nananoɗa fof hannde a yii ɗum ɗo. Ɓuri kam welde fof ko retrouvailles. Ɗon mbimi gaaji, bon. Si, si, si. Ɓe ngummi pour, les animateurs, les rappeurs, voilà, les rappeurs, les mélomanes, les médias aussi et tout. Voilà, en tout cas, en tout cas, en tout cas. Donc, Wizaby, merci. Emin mbima, donc, bonne chance et bon courage, inchallah rabbi. Bon. Merci encore une fois. Ko weltaare mawnde aussi e dardaɗo ɗo e notre frère Baye Leuz from Yawour, Yawour. Yen nguurdu, yen nguurdu. Yeah, Yawour, Yawour. No mbiɗa ni, Baye Leuz. Yeah, yen nguurdu from Juude Jaaɓe, from hakkunde maaje, from Dungel, from wherever, man. Yeah, nan ɗo hannde e nder Sorano. Effectivement, comme no wirni, omon ɗo e nder Sorano. Je pense bien ka heɗima Conscience Collective de Wizaby. En résumé rek. En résumé, en résumé. Voilà. Ay, joni joni min ngarata e taxi ni, billahi, koye commentaire album mo min ngoni quoi, du début à la fin. Yeah, vraiment, ko projet mo ngannduɗaa, rien à signalé quoi, RAS quoi, comme d'hab. Kadi bettani min quoi, The Boy Wonder. O watti tan ko wowi wadde, ko wawi wadde quoi. Aɗa andi wadde hunde watta kadi ko wawde jeeya quoi. You know deal. De cari ka à conscience collective, ko fof dal o meeɗa jippade concept. Affaire o dal dope, dope comme d'hab quoi. Yeah, dope rek. Je pense bien momin jeeyi sur scène. Bien sûr, inchallah. Adam ɗo mboɗo mi ɗo. Komin paɗata ɗon, komin paɗata ma an e hoore ma. Mi wayri yiidema sur scène quoi. Hande ma yiyam quoi, inchallah. Ɓuuɓata quoi. Donc ko mbiyata Wizaby, ko mbiyata Wizaby? Yeah, wiidemo rek comme d'hab, courage rek. Amin caggal Allah, caggal makko, oɗo hul haydara. Affaire o dal wonɗo ɓurno muusde o ɓenni ɗon quoi. Ko heddi ko fof hankadi ko bénéfice quoi. You know deal. Yeah. Voilà, comme no wirno, no ɓurno muusde nde ɓenni. Yeah. Actuellement koye innovation, actuellement ko wadde, voilà, wadde prouvé, kadi waɗi prouvé quoi. Hande sa yi Wizaby ari ɗo hande Sorano. Pour min Sorano ko lieu mo ganduɗa hoore ma, kala artiste no foti addude peɗelel mum taaso quoi, c'est-à-dire no waɗa marqué empreinte mum, fawa e goɗɗum ko lawol. Voilà, holko mbiyata artiste aji men heddiɓe, hoto ɓe kul. Artiste aji men heddiɓe yo mbaɗ foncé, projet ji, tawi ko projet ji yalti. Mbaɗɗi dope. 2025, gila en mbawi ruttade gila 2019, 20, 21, 22, 23, ha 25 hande jirten ɗo. Aɗa mbawi wiide rap pulaar ko waɗi innové, waɗi innové quoi. Donc, bon, holko mbawɗa wiide artiste aji ɗi quoi, surtout? Yeah, ko wadde ɓe tan gila dow hooram, ko wadde ɓe tan, bon, jertinde ɓe tan, hirjinde ɓe comme d'hab. Affaire o kam ko job tan, ala cefi, ala daaɗe. Kono Wizaby no waɗi ɗo rewi ɗo hannde, wonɗo rewi, wonɗo min ngummiti, a faami. Ko gomde hoore makko, jogaade détermination hannde tagi o heɓi oɗo niveau quoi. Voilà. Hol anecdote tokos ngannduɗaa hoore ma, an e Wizaby ɓe nguurdi ɗum quoi. Ngannduɗaa hoore ma, a waawi jiidde. Mi mofta ɗum, ɗacam ya dow scène après, mami haal ɗum quoi. Non, hokka men nan. Aɗa anndi kanko ko comédien quoi. Voilà, effectivement. Après dow scène, mami waɗ ɗum bague, mami waɗ ɗum bague quoi. Ok, merci, merci en tout cas. Jaajëf Lambalo. Yimɓe kawra nder. Wadde mo félicité ko mbatta ko vraiment, wadde mo encouragé, amin jiiya golle ɗe réseaux sociaux e fof. Franchement, ka dariɗo, darniɗo rap pulaar o xam nga. Hannde hay goto wattama présenté milieu he quoi. Ko wiide ma courage, amin jiiya fof quoi, e respect total, for real. Merci encore une fois. Rullude tan, min ndulli, min ndulli, min njeehi, min ngarti, min ngaddi. O woni holon soñi ndanan mbi quoi. Mbaɗa noon keftini quoi, mi présentera mon ni, mais Ba. Innde e yettoode Ba. E holto ngummiɗa surtout? Assalamu aleykum, ko adi fof mi salmini mon banndiraaɓe fulɓe, kala mbiyo on mbimi mbimami, min Fatimata Pullo Ba, mi salmini, mi juurima on. Yeeso ma ngo, kala ndaarɗo mi anndi ka beltiiɗo quoi. Yeeso ngo holɗum? Kala ndaarɗo mi anndi ka beltiiɗo. Eyyi, ko mi beltiiɗo moom. Parce que hannde ko grand frère am kewni, ko grand frère am, ko fofam dal, ko neɗɗam, ko sehil-am. Donc so kewni, il faut min ngara, min daro heen, min mbaɗa ɗum soutenir. Omo jari ɗum. Aɗa nandi kam e neɗɗo hip hop quoi, en personne. Je pense bien, hein? Non, même pas. Mais a heɗima Conscience Collective, l'album de Wizaby? Eyyi, mi keɗiima. Hol son mo cantirɗa, ngannduɗaa ɗo Wizaby heɓiima quoi, o heɓiima? Woni son min tournanno ɓooyaani, mbaɗanno clip o. Woni kañum e Boy Diarra o. Ok, bon, woni weli min nice quoi. On son keɗɗa, cantirɗa, o heɓimaama? Non, machallah, machallah. Ɗon moom alaa ko ɓeydetee heen moom. Jooni holko paɗɗa e makko, holko paɗɗa e makko, surtout hannde sur scène? Holko paɗɗa e Wizaby? Hannde moom, mbiɗa faɗi ko heewi e Wizaby. Te mbiɗa anndi mo waawi ɗum kadi. Te mo waɗ ɗum siko Allah jaɓi. Voilà, quelques mots, bon, tes derniers mots. Dernier mot, on njaaraama, onon banndiraaɓe yeɓooɓe, e onon arɓe yeɓde ɓe, e onon waɗɓe soutenir ɓe fof, on mbiya merci beaucoup, kadi massa coono. Merci an noon, merci encore une fois, merci annene pour ko mbaɗɗa contribué o. To Pulaagu noddi fof, min keewi yiide mo ɗoon, ko wonde ndaanaan, ko yiɗde leñol mum, ko yiɗde culture mum quoi. Merci an noon, e weddi wiide mo annene bonne suite de carrière. Je pense bien que actrice walla acteur, mbaɗa heewi yiyata. Eyyi, ko mi actrice. Merci, merci. On mbeltanaama doole. Comme no mbiro min, mbirno mon ni, ndewe amen tan, momin njaa, min ngaddan mon acteur aji culturel, min ngaddan mon animateur uji, min ngaddan mon hip hopeur uji, ngannduɗaa hoore ma. Alaa ko addi ɓe ɗo tan, uniquement ko waɗde assister, voilà, waɗde soutenir notre rappeur Wizaby. Voilà. Eɗen ɗo dardi e notre brother, mawɗo Sylla, bon, un acteur culturel, gayan baɗɗo engagé e culture pulaar, kala to noddi a yiyat toon. Bon, salmin banndiraaɓe, après, voilà. Mi, voilà. Assalamu aleykum, assalamu aleykum banndiraaɓe, assalamu aleykum yeeɓooɓe Rap Innovation Entertainment. On calminaama, on njuuraama, on mbeltanaama, on mbiyaa bisimilla mooɗon, weltaare mawnde. Mamadou Sylla, walla mbiyaa Sillose, walla mbiyaa Père Sylla, walla mbiyaa le Zévre Ɓeeving. Eyyi. Yeah, respect my brother. Je pense bien que a heɗiima Conscience Collective de Wizaby. Mbaɗna mi résumé tokos rek, trois mots rek. Kokka min, voilà, e album o quoi. Trois mots, en trois mots, résumé en trois mots. Bon, ko album baɗɗo fayida. Trois mots. Album baɗɗo fayida, eyyi. Vraiment album baɗɗo fayida, parce que sa heɗima titre uji ɗi fof ko nafoore ɓolere, kadi noorima titre o. Aɗa parfois aɗa waɗa titre album, keɗoɗa contenu o, wasa jiidude e titre o. Mais ko concept, ko idéologie, kadi vraiment ene waɗi message uji, ene waɗi vibes, ene waɗi style, kadi ene waɗi rap kadi no hannirta ni. Vraiment ko album haut niveau, ko album de qualité. Holko poɗɗa e Wizaby, surtout e nder jamma o hannde? Bon, mbiyami tan ko yo wano wayno, parce que Wiz mbaɗa andi ɗum, mbaɗa andi ko bedde scène, so ngabbi scène a yiyata, a heɓata hen déception. Wadde mbiyami tan Wiz, min jiiɗi yiitude Wiz, mais min mbayri yiide o. Eyyi. Wizaby hannde mo fuslo, ko mbimi ga ji rek. Caggal hannde, mi yiɗa hay goto fijo ɗo quoi. Non, inchallah, hannde ɗo uddat, ɗo uddat. Walla kala pijoɗo namdo autorisation. Gasi. Eyyi. Merci mon frère. Merci beaucoup. Min jii darnde ma. Ok, jaajëf. Min mbi mon tan onon ko caggal mon min keedi quoi. Jaajëf ay. To pulaagu noddi fof kon nootiiɓe. Vraiment kon danneɓe quoi. Merci mon frère. Jaaraama. Waaw, merci encore une fois. On mbeɗama keɓe comme no mbiro mon ni. Min njahat ko njillu. So min njeehi njillu min njahat min ngadda. Actuellement eɗen dardi ɗo e acteur. O ko acteur, actrice. Mbiya acteur culturel. Parce que kanko, bon, en mbattama présenté. Ki moy ko funeram de. Borom le 15 février. Minen ndendi 15 février. Février fof enen jeeyi. Gila 1 haa le 29, haa le 28. Mais bon, mi namdata ko ni ko adduma ɗo quoi. Mbaɗande an kam ka real hip hop. Ɗum wayno ko maayo ngo waɗi heewi ndiyam. Effectivement. Hay goto namdata ko addimi ɗo. Real hip hop. Kala gurɗo hip hop, debbo gurɗo hip hop, o moni. Bon, je pense bien ka heɗima Conscience Collective, album Wizaby. Non, machallah, album o ko mbiyata ko kala son mo keɗiɗa cikka ko on. Min kam son goto waɗi kam en touché woni Nene. On son tan kiɗɗa ha ganduɗa Wizaby o heɓima quoi. Wallahi, ara min mbimi Wizaby ko vrai bandi, kono so yimmi min mi woyat boji nder ɓernde. Ndeysaan. Bon. Vraiment, album o, mbeɗa wawi wiide yimɓe, ɓiɓɓe fulɓe fof yo njaa keɗo mo. Kadi oto ɓe keño, yo ɓe ƴeftu temps maɓɓe keɗo, ɓe ngannda Wizaby yaltini. Effectivement, no wirni album o, fond, forme, lyricalement, musicalement, thème uji ɗi. A wawa wiide vraiment ko ɗum manque album o. Ko album ganduɗa hoore ma, c'est très, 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 très exceptionnel. Ko holko poɗɗa e Wizaby? E jamma o, holko poɗɗa e o rek? Hannde berande ma wul, ma wel, ma yette kadi haq. Aɗa andi jimami de, holto hakkillam yeehi? Hakkillam yeehi koye Papi Silama Kana quoi. Ƴeew, ñandugal am kanko adi yiide ɗum. Aɗa ko tagi mbimami noon, mbaɗa andi hakkille mum fof non ɗo. Yii, mi haali mi. Mais hoto hul Papis, billahi wallahi hoto hul. Wonɓe Fuuta ɓe, oto kule haydara, so ɓooyi min mbaɗa noon live, ndaron direct. Sabu kala ko meeɗa yiide concert mo jiiyo oɗo concert kawar laawa. Dernier mot, e ko mbawɗa wi, holko mbiyata Wizaby? Ah, Wizaby min mbiyatma, min ɓooyi heydude dal, min ɓooyi yidde, min ɓooyi fadde ma sabu hande dala, hande dala hotirta ni dala, ka kiiɗuɗo. Hande reeɗam ndu ko ventre plat wona. Heewa, heewat kay, normal. Merci, merci. O ko ndanan. Suñu sister la. Neɗɗo korsinɗo yimɓe fof, ha, neɗɗo yimɓe fof, an ka neɗɗo yimɓe fof hankadi. Mi yetta noon Silama ko noon. Kanko hokkatami doole à chaque fois. Wallahi, haali gonga. Wona mi salmini kadi sehilam kabdiɗam Thie. An jo Fouta Pulaar hip hop. Aɗa andi an komi waɗo parkat. Aɗa ƴeewi yimɓe fof quoi. Ala min, naɗe bel boɗe fof naare e muɗum. C'est simple comme bonjour. Est-ce que yimɓe naare o? Rewɓe ñaantima de bandiraɓe. Ah, ɓe ñaantima de. Ɗum fof ko Wizaby jeeyi ɗum. Ah, ouais, c'est Bon, mais eɗen ɗon dardi e dow ga en ganduɗa hoore ma ko mélomane uji. Bon, inde yettode, eto gummiɗa mawɗo? O ko Bayal Barba. Bayal Barba? Bayal Barba. To gummiɗa? Pembo leñol ngol. Boy, mamata pembana kam barbaram ngal. Est-ce que ko mbawɗa hen? Aɗa wawi heɓde ko seeri? So tawi aɗa wawi. Daram tan. Bon, to jeyɗa? Min, diwanuji men wela ndiyam moƴƴo ƴogoɓe. Effectivement, holton? Toon tan wela ndiyam moƴƴo ƴogoɓe. Fouta Tooro? Non, koye nder Fouta Tooro, si. Mais holton? Non, accumi luɓa ɗum waji ɓe rek. Wela ndiyam moƴƴo ƴogoɓe, waji ma ne andi quoi. Bon, ah, min gonɗo encore une fois le gars, le nom? C'est DC Fou. DC Fou, depuis holton? Orka Jere. Orka Siri Boko. Bon, juste inno namdade mon, holko addi mon ɗo quoi? Addi min ko pulaagu immini min. So Wiza noddi kadi, frère uji makko foti notaade. Kadi ko fansuji makko, ko waɗata ko no yooɗi. Machallah, kadi ɓooyaani o yaltini album mo ngannduɗaa hoore ma keɗeteeɗo baɗɗo fayida. Belɗo renndo ngo fof yii ɗumen, yii heen hoore muɗumen. Wadde ɗum tagi min ngari ɗo hokkude mo doole, waɗde mo soutenir. Kadi so noddiino bannge goɗɗo kadi ko ni tan wayatno. Way. Holko poɗɗa e mo, holko poɗɗa e mo ko sur scène? Non, ko poɗɗa e makko e sur scène, yimɓe déjà eɓe nganndi ko Wiza waɗata. Jaaɗo e concert janano ne waɗa show, wadde so waɗi concert, bonna ɗumen haa bona. Yimɓe ne nganndi ko waɗa ɗumen. e dow scène, wadde yimɓe ne nganndi ko o waɗata toon. Faɗa e makko rek, après so ɗum ɓenni, sabu Wiza en mbayrini yiide mo. Wadde so tawi album o ɓenni, cons o ɓenni, Wiza cohlanooɗo ndeno, mo yimɓe njiyatno, on yimɓe paɗi yeeso quoi. Eyyi, ɗum yimɓe ñaagi kadi yo hokku ɗumen ɗum ɗon, sabu yimɓe ne paɗi Wiza. For real, for real, mawɗo ar album ga, ar ɓaɗomi ga, ar kalden, ar kalden. Je pense bien que a heɗima Conscience Collective quoi. Yeah, mi heɗima. En trois mots rek, mbanna mi résumé album o. Holko keɓɗa hen? Holko keɓɗa hen tan mbiya kam ɗum ɗo mi heɓi ɗum e Conscience Collective? Yeah, album o o finnini, o anndini en fait. Kadi o janngini ko heewi quoi. Machallah. Way, minen so pulaagu noddi rek min noorata. Ndeysaan, ndeysaan. Donc ko Wiza noddi. Wiza hannde o watta e présenté e nder hip hop pulaagu quoi en fait. Jamais. O ɓooyi waɗde toj avant kam yetta hip hop pulaagu. Way, hannde kanko tan jogiiɗen futur en fait. Mo tan mo jogiɗa aɗa lança Wiza bi quoi, ndeysaan, mbiya Wiza bi. Wiza bi, ci kaw, ci kanam. Hannde en kaɗani ɗo quoi. Hannde ko Sorano. Janngo après ko Yimɓe njalta ko Panama, Panama. New York. Bok yo wul, yo dajjiro. Panama, inchallah. Mi jogi question ma, mi jogi question pour an o. Kangaɗo ne waaji walla waajiray? O waaji kangaɗo. Ko waaji kangaɗo. An hoore ma ka kangaɗo. Merci encore une fois. On est là avec notre ami et frère, Mister King, l'enfant chéri de Djoudé, acteur culturel. To jaaɗa e ko culture pulaar noddi fof. To jaaɗa e culture pulaar noddi fof, a tawmo toon. Hannde en njiimo ɗo, bon, mi namdorama pourquoi aɗan ɗo. Mais bon, holko jogiɗa kadi wiye Wiza bi quoi? Vraiment, ɗum tan namdimami quoi. Ndeysaan. Eyyi, banndiraaɓe, on calminaama, ko ardi fof on mbeltanaama. Eyyi, aussi vraiment ko weltaare mawnde e garaangal amen ɗo hannde quoi. Parce que wonaa huunde weemde. So a yii neɗɗo noddi tan nootaama, c'est parce que déjà won ko woni. Voilà, Wiz noon kam ko adii hannde ko hanki wonnoo d'abord. Voilà, parce que gila ɗo ladannoo ɗo, minen kam min mbaɗan ɗum suivre. Nde tawnoo ko hip hop o wuuri, kadi de temps en temps emin njiyo. Omo wuuri ɗum kadi, waɗi ɗum e ƴiiƴam makko. Voilà, kadi mboɗo anndi kadi ko leñol am kadi o dartini, parce que déjà omo waawno rappude taw ko ɗemngal gonngal. Mais Wiz muyni ko pulaar, hollimi ko pulaar. Donc so ummiima e dow ɗemngal amen minen, so dariima o wiyi omo waɗa, minen ko caggal makko tan min mbaawi rewde. Surtout noon kadi Allah waɗi ko waɗimo ko joom hoodere, parce que kanko ko yaakaare e nder pulaagu. So dariima o haali tan a anndat oɗo ko neɗɗo konngol. Kadi e nder rap he o wona, o famɗaani heen, parce que so a limi seeɗa tan a nannat mo heen. Surtout kadi soñi mo yaltini ɗi fof, kala ɗo keɗiɗa a anndat ko neɗɗo winndi, kadi ko neɗɗo waɗi. Voilà, donc mbaawmi wiide mo tan vraiment ko yo tinno, o annda game o, o weeɓaani, ene muusi. Mais nak ko noon tan, ko njiiɗa fof fuɗɗori ko ladde, so ɓooyi tan noon neɗɗo ummo daro, nde waawa dañde. Haydara weeɓaani, surtout ma noon oɗo période ɗo ngonɗen ɗo. Mais inchallah ma Allah waɗ heen newu, so Allah jaɓi haa heewa. Bon, haala ma weli, nice. Mais bon, holko poɗɗa e makko? Holko poɗɗa e makko e jamma o hannde? Ok. Holko mbiyata mo tan, yo waɗe e jamma o? Ah, hannde, hannde. Poɗɗa e makko? Non, hannde. Mbeɗen déjà heɗiɓe Conscience Collective. Voilà. Kadi kalna kam, holo sens o mo ngannduɗaa hoore ma, oɗo a sentiri, Wiza bi heɓiima. Ok, bon, d'après kam ko yaltini ko, vraiment, min kam ne naati men quoi. Mi heɗaaki fof noon kam. Mais haa e nder heen, son gooto ne waɗi marqué quoi, woni mo waɗi featuring, je pense bien que ɗo wiyata so wonaa mawɓe no keɗii ɗo. Talbi. Voilà, surtout ɗum ɗon quoi. Mi heɗaaki. Wonaa ne mawɓe keɗii, ko nana ko boni, boy. Surtout, mi jaggaani. Wonno min mboɗo, de temps en temps, so mi heɗiima soñi makko tan, mboɗo yaawi ɗum waawde. Effectivement. Voilà, so mboɗo yaawi ɗum waawde, wona gooto gooto en soñi makko ɗiɗon. Mais oɗon wonno ko jooni fuɗɗiimi, de temps en temps mboɗo heɗo ɗum. Mais ene weli mi. Weli mi vraiment. Vrai rap quoi. Ɗum waɗi hannde mboɗo ari wuurde ɗum. Mboɗo ari wuurde ɗum kadi hannde so monti hannde mboɗo anndi hannde no pii ko mbaawmi fiide ko fof hannde. Mi warñat inchallah mboɗo anndi. L'enfant chéri de Djoudé, merci encore une fois. En ngare jam. Jaaraama. Allah nawre en e jam. Merci. Waaw, merci encore une fois. On mbeltanaama doole, hein. On est là avec mawɗo, mawɗo Ouz Réel. Ouz Réel, yeah. Kala ko dilli, kala ko dilli. Ko dilli, ko dillin ko, dillin ɗum ko ɓuri ɗum doole. Hannde Ouz Réel tan haa ɗiɗo oruuji nder ladde. Allah e jeereende. Imam. Ko mooy loolu. Jooni en wiyi Doño Omar nawno ma kanko e, bon, Diazo. Diazo. Mbimi hip hop waɗi tew. No waɗi. Et puis ko hip hop waɗi tew quoi. No waɗi, no waɗi. Bon, holko poɗɗa e Wiza bi e jamma o? Ko poɗɗa e makko rek? Wiza bi de, vraiment, min meeɗa ɗumninde waɗde wondude jooɗaade comme jooɗaade ni, mais amin mbaɗa rencontré dans les concerts aji, walla des fois open press uji, rapport uji haalpulaar ɓe. Mais ko jantal bro, machallah kadi omo waawi ko waɗata ko. Eyyi, omo waawi rap kadi, omo jeyaa e meilleur uji rap haalpulaar. Eyyi, parce que rap makko No namdi dal rap ko foti totteede ko, eyyi. Eyyi, no findina, no janngina, no waɗa fof. Eyyi, saɗa suɓatno hannde rappeur uji haalpulareeɓe, konko so wonaani première position, mo won heen deuxième position. Eyyi, parce que gañiiɗo kam, follow up. Eyyi, aɗa anndi jolfuɓe ɓuri heen wonde jury ji, neɗɗo gañiima ɗum. So tawi o gañiima ɗum tan, anndu waɗde ko waɗata ko. Eyyi, o talent, omo waawi ɗum vraiment. Omo waawi ɗum. Parce que a heɗiima Conscience Collective album o? Eyyi, eyyi, won ko puɗɗiimi heen heɗaade. Hol chanson ko puɗɗa heɗaade ko, hol chanson mo keɗɗa, ngannduɗaa ɗo Wiza ɓe heɓiima quoi, o heɓiima. Hankkadi ɗo o heɓiima quoi. So chanson so ɗum ɗo woni to waɗata classe ɗo tan. O woni konko e Talbi. Eyyi, eyyi, konko e Talbi o. So wonaano mawɓe ne keɗi nana ko boni. Parce que min to jeeɗa kam ɗo rap yo waɗ dëgër rek. Eyyi, parce que, eyyi, min mooy loolu hardcore underground on, waaw. Underground on ɓe rek, wow kongo ɓe. Bon, ko noon, o ko ndanan, hip hopeur, mélomane, hip hop en personne quoi. Donc, sa yi hannde so jii yimɓe ngari ɗo, ko juste waɗde soutenir culture pulaar, waɗde soutenir notre frère Wizaby. Donc, kawren nder. Jaajëf grand Lambalo. Merci beaucoup. Laamɗo laamaaɓe. Jaajëf laamɗo laamaaɓe. Ok, merci. Oɗo lieu ko lieu historique. Hip hop waɗaama ɗo. Ngandam hip hop uji ndewi ɗo. Hannde kadi min ngarti ɗo pour waɗde marqué empreinte amen comme no kewmi wirude ni avec Mister Wizaby ndeysaan. So mi yii salle o, hakkillam rutto to heewi. Won gaaji ngannduɗaa hoore ma mbaɗa anndunoo. So tawi ɗo ɓe ngonnoo e temps on, a yiyat ɓe ɗo, ko wayno Papi Sila mo Kaana, mo brother. Mbaɗa anndi hakkille ma fof nan ɗo, mais haydara hul. Minen kokkan ma en exclusivité. Haydara hul, haydara mankataama. De début à la fin, inchallahu rabbi, mamin kollire. Mais mi waɗi ma keɓe, bro, mbaɗa anndi hakkille ma fof nan ɗo. Respect à tous les mélomanes et surtout Fouta Pulaar Hip Hop. On mbaɗama keɓe, mbaɗa anndi kala mo dañaani chance arde ɗo, hakkille mum nan ɗo. Donc, respect et respect. Ha yeeso ko laawol.